jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to gawol koto rewo leydi sénégal e nder Fouta Kumbaru kon waktu yoni ɗo e Dakar lamorde sénégal. Amadou Baroba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jaam Allah wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to leydi Benin ko laaɓi ɓurama heɓede e nde etade samminere laamu ko waɗi toon e jonte paltiɗe hay sandu wotru kono leydi ndi wallani ɓe murtuɓe yidnoɓe samminde laamu Patrice Talon ko konngoli makko jaati kanko hoorejo ndiɗo leydi hanki alkamisa o holli wona samminere laamu waɗi ko fiyande fewde e mabɓe jaati o hoorejo ndi leydi warti e ballal konu Nigéria fewde e mabɓe to guine lawol ɗimmol ñawore wargoji nogas e jeetati septembre hitande ujunaje ɗiɗi nogas hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayyi fuɗɗima hanki colonel bienvenu lama sandarma hoorejo Daka konu Kaleya ñawama hanki alkamisa o no tuuma wargoji dolgol rewɓe e diftagol yimɓe tuumeɗe o yeddi kanko jaati folotiro coupe d'Afrique des nations hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi to leydi Maroc fuɗɗan alet arowo ɗo hande ko diɗɗal Sénégal andiraɓe les lions de la teranga kaleten haala muɗum ko ngal diɗɗal ƴettunogo folotiro hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama koto leydi Benin puɗɗortoɗen ɗiɗe kabaruji hande aljuma 19 lewru 12 hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi hoorejo ndi leydi inde makko ko Patrice Talon o arti hanki alkamisa e etare samminere laamu ñande jeeɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen o holliti wonde wona konunkoɓe ɓadiɓe hooreya ko leydi ndi gonno caggal nde etare kadi o gonɗini ɗaɓɓude ballal konu Nigéria tawa ko rewrude e fedde CEDEAO Patrice Talon tengtini wonde laamu makko ngu ina jokki e tefude murtuɓe tuumaɓe humodirde o alhaali kadi yewtude yoga e mabɓe ɓoccitiɓe keɗoɗen Boriba e wiide hoorejo Benin Patrice Talon ala e mawɓe konu leydi mabɓe ndi jilluɓe e etare saminel laamu ngu ñande jeeɗiɗi ndu lewru 1 e wiide makko baɗe murtuɓe ɓe ko fiyande ongo famɗiri wiyede saminel laamu Patrice Talon tengtini wonde ɓen murtuɓe yiɗnoɓe samminde laamu makko ngu tawaka e konu remoɓe laamu kadi ɓe tawaka e ardiɓe konu o andini wonde ko sukaɓe soldateɓe wonɓe taw e heblo ɓe yimɓe politique kutori hoorejo Benin o holli kadi wonde Nigéria waɗi e dow yamirore makko piyanɗe toɗɗuɗe d'accord ben ɗo murtuɓe ɓe gonno gam haɗudeɓe hutorade otoji kono gonɗi e nder mayre siftinde ñande on ñalawma murtere mabɓe nde ɓe kabrino e télé gendi Benin wonde ɓe liiɓi laamu Patrice Talon hunde nde laamu ngu yeddi nde tawno kono leydi ndi e ballal kono Nigéria e France palima ɗum e on ñalawma goto e ɗum murtuɓe hewɓe maayi e mum kono mawɗo mabɓe o woni lieutenant colonel Pascal Tigri e woɓɓe keeɓi ɓoccitade e ɗum laamu Benin ɗaɓɓi ballal leyɗe koddiɓe mabɓe wolludeɓe e nangugol ɓen e andinde ko hedde 30 e murtuɓe ɓe yiɗnoɓe libde laamu Patrice Talon jagga eɓe ndewire janfa wargo e yidde jibde deyre leydi